ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad. helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto. hulde seyɗaneeji. muslimaaɓe guddito jaŋde maɓɓe alquran e konnguli maɓɓe mi mooli allah e seyɗaane piɗeteeɗo o. eɓe jiloro kiisal allah e kullol seyɗaane. muhammad jangini rewooɓe ɗum hulde seyɗaane e hurgo ɗo wonno e naade hurgo o wiyatno allah miɗo mooli e ma e bonɗo bonde. ɗo bonɗo jogi ko mana seyɗaneeji tawa ko worɓe, tawa bonde ko seyɗaneeji tawa ko ɓe rewɓe. hay e renndugol muslim e debbo muɗum jom eno hulla seyɗaneeji ko nden o wiyata allah renan en e seyɗaani te rentin seyɗaane e arsiki amen. kadi ñamdo inane allah towɗo ko seyɗaane ñamdata. wadde ko noon o hulliri seyɗaani. kono dow seydi almasihu o wiya noon isa nasaranajo o oɗon gandi ni allah suɓorimo jippini e makko ruhu ciniɗo e wondude e bawde. no o yaari nokku yo nokku omo waɗa ko moƴƴi. omo sellina wonnoɓe e kalifani iblis sabu allah wonduno koye makko. o jangini rewoɓe e makkuɓe wasde huude iblis dow wiiri e demgal nelaram hono yakubo dartode iblisa o ɗogo on o woɗɗo on o rokki almuɗum mum kalifandi e dow seyɗani te o rokki ɓe kalifandi e dow ruhuji tunnuɗi haadi jalta ha nde almuɗum ko najjiri hen. ɓe mbi jomiraɗo hay seyɗaneeji ɗi ɗi ɗoftima mi sababu muhammad omo hulno seyɗani tawi o jangini dewo e makko yo hul seyɗani piɗeteɗo o. tawa almasi o fooli seyɗani te rokki almuɗum mum ɓe bawɗe e dow mum.